jamma hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma beela en garti ha hande e jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiide hande ceerno Bocar Salif Tall mo Bandiagara hakkude 12 e 12 nde mawɗo men Bacca Ba caggal nde gasnuɗen gollal ɗiɗi joni natten koye gollal tati hakkude ceerno Bocar Salif Tall e koreji mum talɓe e Farañse naji feeñgol goo nokku bureau commandant cercal tawtorade ceerno Bocar Salif Tall commandant cercal de canton Bassirou Yacouba Tall nancinowo wondude bindowo commandant cercal omo jooɗi e 6 omo fawi juuɗe makko e tabal bangal kayitaji ha keewi omo fawi e dow hen keppi makko bureau ngo ko yañgo no feewi palanteje ɗe foof ina guddira natal lamɗo Farañse ina ligga dow to woɗɗi seeɗa nantinowo kankone omo jooɗi e 6 omo tami kayitaji kuɗol omo ɓorni wutte baka e laafa danewa omo sawdi commandant cercal o kono no hanki mum ni o yiidino e chef de canton ngam wiidemo yo ɗaccu hunde nde e juuɗe makko o rewa feere makko koto ko heɓno Sarif Hamalla ko hettade ceerno so yaltinede leydi walla ko famɗi ko Bandiagara wi monsieur mon commandant cercal o heɓɓi yo wi chef de canton o e ceerno Bocar mi salminiɓe mbeɗe sikki tan kamɓe ɗiɗo fof eɓe poti andude koɓe noddira haalullaji keewi no feewi to wuuro mabɓe Bandiagara minen noon min jiiɗa haala hewko no feewi ngari so haala heewi no feewi so rentaki rontinta ko firina noon moƴƴani amen moƴƴani kadi e mon kono noon ɓuuri bonde fof koye mon yantude hen ko onon ɓuuri mi andude wonde fihina haɗata tan e dow gadduɗo fihino e deƴƴi e ƴeewi chef de canton Bassirou Yacouba Tall omo jooɗi kankone e 6 omo lombi hakkude ceerno Bocar Salif Tall e nantinowo omo fawi tengade makko e buke makko laafoyel koyngel ina fawi e dow hoore omo ɓorni wutte mbasan danejo ñootaɗo ittande ha hawri ñootol jannanki nantinowo wi mon chef de canton wi commandant men o min calminima min nani haala makko min paamika tigi ko huli ko so Allah jaɓi kewata e Bandiagara so tawi kay mbiɗa lutti wonde toon chef de canton so gonga noon haalaji ɗi keewi no feewi boom kono haala hewka firtani hunde wodde kono noon ne addude fitna hakkude Bandiagara naɓe o deƴƴi commandant cercal o wi chef de canton haala ka fuɗɗima hewde doole ete ala ko saabi haala ka so gonga so wona ceerno Bocar Salif Tall oɗon gandi kala ko kewi wonko saabi ɗum kala ko ummi wonko ummini ɗum a majjani haala mbaka ni fuɗɗinoma addude caɗele min ñufi ɗum gila woddoyani haala ka fof fuɗɗuno ɗum koto leɗɗel gotel biyetengel Hamalla noon ko Sarif goto koɗɗo Nioro ko on ɗon fuɗɗuno hunde hesere e nder laawol mon hormogol jinmi wiide ko laawol mon tijjani ngol mawnin ɗon ummoringol on to leyɗele ɗe gonaɗe mon no islam o ummori on to leyɗele godduɗe on addi luural e ceerugal hakkude mon so ɗum fof noon yonani on ha on jiiɗi wattude hen goɗɗum sikki ala ɓeydanta on so wona fitinaji hakkude mon
hamalla noon min ceertino e bone mum nde min jaltinnomo ñooro eko taari ɗum nden min gartirimo sarif deeƴi e noddinali mum deeƴi e nodditali mum ala ko rokkimo hannde inde so wona ceerno Bocar mum o deeƴi chef de canton Bassirou Yabouba Tall o wi commandant min noon mbiɗa sikki wonko ɓeyduɗa e haala ka ko jeyaka hen lawol amen diine amen ko minen jogui hakke so wonade ɗum koye amen ummade to woɗɗi walla to ɓaɗi fotani wonde goƴa mon so haalde gonga e tawi ko gonga tan weeli Allah hay onon diine moon mo ndewɗono ummori on ko banggue goɗɗo to woɗɗi on no feewi addi e moon luural ceeral fitina haara e bonodiral e barodiral kono haɗani ha joni oɗon nanki hen ha tiiɗi e nder moon wona ɗum addi min ɗo hannde somi faami e tawi mbiɗa sikki tan wona ɗum noddirɗa min e ceerno Bocar Salif Tall o deƴƴi commandant cercal o wi eyi a haali gonga monsieur chef de canton jinnomi tan ko siftinde on ɗeɗo gueɗe e tawi elle somi jumani e diine moon o Allah moon o wi Allah moon o ene wiya nulaɗo moon o wonde yo siftin ngati siftinde nde ina nafa no feewi e gonɗinɓe ɓe o deƴƴi o ƴeewi ceerno Bocar oɗo ɗo jooɗino dillani daalani hollirani hay hunde eko ina tindina jabade e haala makko ka o jokki o wi joni kay kaalen haala ka ha laaɓa ɗo hamalla ɗaccirnoɗo ko ɗon ceerno Bocar wiyata ina fuɗɗoro kono min jaɓata ɗum ko giɗi ɗiɗi tan woodi hannde gadanel ngel ko rutto ko yaawi to tawruno mamiraɓe makko en ɓe waccide 11 e 11 en so wona ɗum emin gandi ɗumin ndewdata e makko joni noon o mono ɗo yo haalan hoore makko yo suɓo hen ko wela mi yiɗa noon so haalde gonga waddude makko komin mbadduno e Sarif Hamalla ko o deƴƴi o ƴeewi ceerno Bocar oɗo majani boom elle mo nanani haala makko ka walla mo faalaka haala makko ka nde ɓoyno commandant o ƴeewi chef de canton o chef de canton Bassirou Yabouba Tall o wi joni kay monsieur mo commandant ɗacciɗa amen tan e koye amen min jaaha min jiido e koye amen e hakkude amen so Allah jaɓi ko deƴƴata tan wonata to amen minen ni ko ni woni aadaji amen e pinal amen gueɗe amen foof ko kaldigal kam e disnodiral diine islam o e lawol tijjanigol ngari ko sembinde ɗum e nder amen nden noon min celata ko min tawri mamiraɓe amen ko tawde ko min tawi ko ina moƴƴi bonani to deƴƴi commandant cercal o wi monsieur chef de canton mi nani haala ma kono to banggam haala ma ka tan yonata jinmi ko hunde nde tengtine ummorade e hono ko ceerno Bocar e hoore mum ngati gueɗe ɗe foof gummi koto makko fatata kadi koto makko ko kalɗa ko min nani ɗum kono wonko heddi ko foti laɓɓitinede ha laaɓa e nder moon ete ala laɓɓinowo ɗum so wona ceerno Bocar e hoore mum joni kay yo haal tan ha laaɓa cer beele o jaɓi ruttade to 12 e ɗaccude ha laaɓa cer 11 o deƴƴi o ƴeewi ceerno Bocar o nantinowo o wi ceerno Bocar Salif Tall commandant wima beele a jaɓi
ruttade e haaldude e Basirou Yaguba Tall caggal ɗum ƴeewon no mbaɗirɗon hade geɗe ɗe ɓurtude juuɗe mon. yimɓe ɓe kamɓe fof ɓe kucciti e ceerno Bocar Salif Tall hay bindannoɗo ƴeewimo dartini junngo mum caggal ɗum o ƴeewi nantinowo oɗo faami ɗum e makko kañumne futtinimo gite kamɓe ɗiɗi fof ɓe ndeggi ceerno Bocar Salif Tall o haalani haydara kono o dillini hoore e hollude wonde o jaɓi commandant cercal o wi eyi moƴƴi wadde joni noon monsieur chef de canton oɗon mbawi yaade chef de canton ummi ceerno Bocar Salif Tall ummi commandant ummi dari weeɗiɓe juuɗe nantinowo ummi fayi to bindowo wi ɗum a jarama e wabarankore o ɓeydi hen e wiide ɗum ɗo ko fiyako hakkude jiiduɓe hakkude Afrique naaɓe luural hakkude bandiraɓe fotani yaltude bandiraɓe on dillino hoore e hollude wonde omo faami ɗum tigi rigui chef de canton Basirou Yaguba Tall kañum e ceerno Bocar Salif Tall jalti bureau ngol ridoji ɗi telli peeñgol ɗiɗi nokku galle chef de canton Moustapha Yaguba Tall saha hakkunde takkusan e futuru tawtoraɓe chef de canton Moustapha Yaguba Tall Aliou Daf sehil chef de canton hunde e watulaɓe makko chef de canton Moustapha Yaguba Tall woni joni hedde lebbi jeeɗiɗi eko fawi caggal sankare chef de canton Basirou Yaguba Tall joni lomtima ko miñi ko mo jiidi baba mbiyeteɗo Moustapha Yaguba Tall e gurdam Basirou Yaguba Tall ceerno Bocar Salif Tall ina jokkuno e wirdude 11 mum kañum e almuɓe mum won etinoɓe irtude caɗele 11 kono chef de canton Basirou Yaguba Tall wino tan ko hay goto oto mem ceerno Bocar ittinani hay goto e wuuro ngo ceerno Bocar noddani hay goto ceerno Bocar fooɗani hay goto nden noon bawɗo fof yo ɗacci ceerno Bocar o ɓeydi hen e wiide ɗon ɗo mo wuuri hay goto memata ceerno Bocar kono no Allah waɗata chef de canton Basirou Yaguba Tall sanki miñiraɗo o loomi yolde woni yimɓe wuuro ngo e hunde watulaɓe makko puɗɗiti haala 11 ka haala ka yaaji e wuuro ngo kala jaalal juma hunde nde ɓurɓe sehil makko goto biyeteɗo Aliou Daf wondude hunde e watulaɓe makko jettinimo haala ka e ɗaɓɓirdemo yo ummo e fiya ko gila ɓurtani juuɗe makko so ɗum waɗi tubakoɓe keƴan hen ko ɗum ɗo woni fandare rendindeɓe ɗo hande e oɗo kikiɗe e nder galle chef de canton o chef de canton Moustapha Yaguba Tall o wi joni noon Aliou holko mbiɗon Aliou Daf o wi chef de canton am Seydi Talam komin mbiyat ko an ɓuuri min andude ceerno Bocar ko an ɓuuri min andude Bandiagara naɓe ko an ɓuuri min andude tubakoɓe e doole mumen kame peeje mumen ko mawne luttuɗo balɗe jaɓatano ko mbiɗa sikki anne fotani jabde ɗum ko ni tan foti chef de canton Moustapha Yaguba Tall o wi kono min de so haalde gonga mi yiyani foof ko ceerno Bocar waɗi ha ko ina fota dillinde wuuro ngo wona to jamatu wona hay to zawiya makko
Aliou Daf o wi Seydi Talam ceerno Bocar waɗirta ko less o woni koye defde hunde nde ha ɓenda ko defere ko noon so ɓendani fotani rottede kono kala nde o defti tawata ko paari ɗendi so ɗum waɗi hankkadi ala ko mbawɗa hen yantude hen laamu ma ngu ne wawi yiƴƴude hen aɗa andi tigi wonɓe poɗodirannoɗa guila e haalpular en ha heeɓi wabarankoɓe so wonano Allah e tubakoɓe ɓe kam e talɓe leppol ngol jogorno ko ɓoccitadema ɓocci ho talɓe nden noon añɓe ma ala ko fadate ma so wona ha daña mosol e ma mosol eno ngol wawi fodde foof gam folludema oɗo ceerno Bocar noon koye lawol ɓurgol yawde gam yettadema e ɗofde lefol ngol e galle mon talɓe ɗum noon so waɗi ko gacce mawɗe wonande en goto e wattu laaji ɗe o wi wona mboɗo wawi haalde hen seeɗa ni chef de canton Moustapha Yabouba Tall o yawni e jabade on o wi ko namni ɗum ni Batulo Gadano o wi min de mi yadani eko Aliou wi ko ceerno Bocar so haalde gonga ko jambour o ɓittinani hay goto o haljinani hay goto nden noon mbiɗa sikki hay goto fotani haljindemo Seydi Tall ƴeew ko yawti ƴeew mawniragel ma kanko de ala foof ko yimɓe mbaɗano gam rendindemo e ceerno Bocar kono o meeɗano jabde koɓe kalanno ko so tawi a ƴetti yeeru e makko a tampata a tampinta o deggi Batulo ɗimmo o wi ala min de mi hawrani eko Hammadi haali ko saha Bassirou Yabouba Tall wona gotum e saha Moustapha Yabouba Tall ko wona gotum noon hay goto tan fotani nawdude ɗum oto jejji tan wonde tubakoɓe ɓe joni goni koye haljede mawde hannde ete kala ko ina ɓeyda haljede mabɓe nde ɓe palo ɗum ko yaawi e ko yacci on majjani koɓe mbatno Sarif Hamalla ko ete ha joni koye caggal makko ɓe goni ɓe ɗaccani o deggi Batulo Sataɓo o wi chef de canton min de haala Mamadou Kaka e haala Aliou Kaka e haala Aliou Ka ɓuuri dejje hakkillam en kattanani bone tubakoɓe e faraysenaɓe ete woni yidde bandum ko haalandi ɗum gonga kalani ceerno Bocar gonga o jaɓa o rutto to ummino o salo o fawi kuugal ko yaawi o deggi Batulo Gadano heɓɓiti o wi rutto to ummino ko ɗum kay o waɗi onon hay goore mon tan anda ko haalata saka wiide ceerno Bocar yo ruttu to ummino hey ngare gaay banda men gaccen ceerno Bocar eko woni ko o toñani hay goto nden noon hay goto fotani toñdemo hay goto ni so haalde gonga fotani toñde hay goto o deggi Aliou Daf o wayno laawiɗo seeɗa ni o wi Seydi Tall hoto heeɗo oɗo e haala mum gati sinno ko sago makko lefol molngol fayanno koto camɓe walla to wobarankoɓe mbiɗa andi kono feewi bon kanko e galle mabɓe foof ɓe meeɗano wondude ɓe meeɗi wondude tan e camɓe ɗum noon koko ɓooyi wona hannde gila to halwar ha yetti hannde e Bandiagar koɓe ganno ko ɓe jiiɗi ko yo taƴ Batulo Gadano kankone o artiri yeeso elle ceggo o wi Aliou acci ko kalata ko
neɗɗo moƴƴo rendinta yimɓe an so Moustapha settimama haɓat ko yimɓe fof so tawi won jiɗɗo bonnude laamu ma Tall woto ƴeew banggue goɗɗo ƴeew banggue Aliou o dañani sago makko e ma o yiɗi ko bonnandema bonnudema hunde nde suuɗaki hay nokku ferti no feewi guite ma ndaara wonko ɗaɓɓirnoma an e ceerno Bocar o ronki dañde ɗum e ma wona ceerno Bocar koye on guuɗo woni ha joni e moon o deƴƴi chef de canton Moustapha Yabouba Tall o wi wona aybodirde rendinen ɗo hannde rendinen ɗo ko ƴewde peeje e peccorde no kaɗirɗen sappo e goho layde e wuuro ngo gila gueɗe ɗe ɓurtani juuɗe men e wuuro ngo o deƴƴi Aliou Daf o wi Talam seeɗa kay ko wootere tan wona ɗiɗi walla tati jumuyenmo to commandant keso mbiyenmo ceerno Bocar firti aadi mo wadduno e gadano o joni o watti wirdude ko alda e kuuɗo sappo e goho ete o fuɗɗinoma dañde rewoɓe hewɓe e wuuro ngo so ala ko commandant keso haali hen hunde nde natta wonde defogol ma cooɗa hen ha laaɓa ceero juuɗe ma tawa kala ko wawi kewde janggo e jaam ko commandant defi kono wona an o deƴƴi chef de canton Moustapha Yabouba Tall o ƴeewiɓe kamɓe fof kono hay goto haalani o wi holko kalɗon e seere Aliou nde Batulo gadano o wi min de mi yaadani hen Batulo ɗimmo o wi min de mbiɗa yaadi hen seere makko nde ko seere moƴƴere yimɓe keɓɓoro hunde ko gila yettaki ɗumen kala ko yettima a tinani bettuma ete kala ko bettuma wawma o deƴƴi chef de canton Moustapha Yabouba Tall o ƴeewiɓe hay goto e mabɓe haalani o wi eyyo gasi wadde seere Aliou nde ɓuuri jaalade ɓuuri keewal janggo so Allah jaɓi mami yaad galle commandant mami wimo wonde ceerno Bocar e hoore mum ruttima caggal eko haalduno omo lomtini noon somo wawi o ƴefta hen kuugal gila law joni jinmi yaadude koye Aliou tan goto nden noon Aliou janggo subaka julɗo wendo ko ken hejjoɓe so Allah jaɓi o ummi kamɓe fof ɓe gummi ridoji ɗi kelli ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo karten ha ñande wonde so Allah jaɓi jokken peygol tati Allah jarama on jarama